Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alet dimanche hawri ko 17 lewru août hitande ujunnaji 2024 kabaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon guiɗoɗen toon to États-Unis ma en jaa toon to Chicago ɗum noon pewntagol hono kamɓe parti démocratique convention maɓe puɗɗotoɗo janggo convention ma won balɗe 4 ƴeewen kadi holko haalete toon holko oɗo convention kadi ko jogori fottude toon e surtout yenne ko fate seppoji e yimɓe ɓe ganduɗa e tako pro-palestiniens ji habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Afrique ɗum noon yen dégaji baɗɗi oɗo sa joni sibabude toɓoji baɗɗi toon surtout toon to nokku gonɗo Afrique banggue hirnangue ɗum noon ma en jaa toon to Mauritanie ƴeewen toon to cerde bonandeji baɗɗi toon habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Ukraine ene wayno ko Ukraine naɓe kadi ne wayno ɓe jandini hande pom goɗɗo kadi ɗum noon ko toon to région gonɗo Kursk holko woni anniye mabɓe kamɓe Ukraine naɓe e oɗo guerre e surtout nadde kadi toon e Russie taw kadi eɓe gandi Russie naɓe naati leydi mabɓe tumnade kadi e généraux uji taw ko américain ji ko kalata ko fate kamɓe Ukraine naɓe hokkoɓe ɗammini e ɗum ɗo ko ɗum on titruji on ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni. Join me in welcoming the next president of the United States. The oath of office, I will rapidly drive prices down and we will nail them. Never bring it back unless we win. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare calminama lawol gongol ma en guddita dingiral toon to TikTok dingiral ngal kadi ma en mbaɗ ɗum jokkodira e WhatsApp radio Jowol Sare pour eɗen mbawa wallodirde e yimɓeɓe kadi ko fate en woteji gonaɗi ɗo sa joni toon to États-Unis ɗum noon d' abord ko wallude jabade won question ngaji won wallude kadi wallude yimɓeɓe fewnitade par kadi siftinde yimɓeɓe ɗiɗo élection ngaji ndeɗo hitande ujunnaji 2024 ko élection ngaji kulɓiniɗi seeɗa kadi hawnaki ko élection ngaji futur meɗen dépandi koye hen ɗum noon ko enen fof il faut ko ƴeewen goto fof e banggue muɗum wawa dillude hen wawa kadi famde ko yahete ko wawa kadi kañum hooremum wadde hen hol devoir muɗum ko wadde e devoir muɗum kadi ko andude est ce que ne jogui droit wadde e holno wotirte holto wotirta e gueɗe e kadi holmo wotanta par ce que saɗa wotan neɗɗo kam yo andu kam hol programme muɗum yo andu kadi ko holko waɗata ko est ce que ne hawri ko jiɗɗa ene hawre ko nafanma ene hawre ko ɗum ɗoji ɗum woni ma en ƴeftu link o nelden ɗum toon to WhatsApp radio Jowol Sare kadi kala heɗotoɓe e kala kadi heɓɗo lien o wawa kadi neldude ɗum yimɓe ɗum noon ko ñande samedi e dimanche foof ngal yimɓe mumen enen fof ɗen participe en jewten hen mbawen famodirde hen holko gonɗen e dow muɗum dinguiral ngal hayso udditama kadi hayso wonani en direct ko addi samedi e dimanche goto fof ne wawi kadi neldude toon namde muɗum pour kadi enen fof ballodiren e peeje ko fate en famde ɗiɗo élection ngaji kadi e hol siftinde on tan e wayno ko oɗo sa joni parti ji ɗiɗi ɓuuri jogade candidat ji ko parti républicain e parti démocrate parti républicain ko kanko Donald Trump parti démocrate ko kanko Kamala Harris ɗum noon ma en coos dingiral kadi dingiral ngal ma won en direct ñande aset e alet minen fof enen fof ballodiren hen on jarama. I believe she will be easier to beat than him because she's a truly radical. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon siftinde on tan janggo altine woni 19 lewru août hitande ujunnaji 2024 ko janggo kadi ne wani convention parti démocratique fuɗɗoto ɗum noon ko siftinde yimɓe tan convention firti wonde ko
ko toon délégation ngaji kamɓe parti démocrate ɗum noon ko état ji ɗi fof garat pour wodde wonde ko holmo ɓe cuɓi yo won candidat oɗo convention ɗeɗo balɗe 4 garoje ne wayno ko nder woni kamɓe démocrate en ɓe mbawata andude hol cuɓaɗo yo won candidat ko ɗaminata noon wonde ko kanko Kamala Harris o dañi déjà kene wona ko ɓuuri sohlede ko henno wonde ko mawsuɓe wonde candidat ɗum noon en wayno siftinde on tan kanko kandi o suuɓi ko neɗɗo poɗɗo yadude makko pour wonde vice président ko gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz ɗum noon en wayno ko kamɓe kanko Kamala Harris e kanko Tim Walz ɓe ñalli hannde oɗo ñalawma dimanche ko toon to Pennsylvania ɗum noon koye bisuji ɓe gonno ɗum noon ɓe mbawi jillade kadi nokkuji kewɗi ɗo ganduɗa bureau ji mabɓe ɗi goni kadi ɓe wawi wadde discours aji kewɗi kadi siftinde yimɓeɓe tan holko woni plan mabɓe e kadi holko woni programme mabɓe kamɓe démocrate en so tawi ɓe keeɓi laamade ɗum noon ne wayno ko jamma hannde kanko Kamala Harris e kanko kadi vice président ɓe jettoto toon to Chicago e toon ɓe mbalata ene wayno convention fuɗɗoto ko kikiɗe hedde 7 heures kikiɗe wonande ko kadi ko haala télévisé ji ɗum fof ko waɗete en direct donc ko jiita tan e yimɓe jogorɓe arde no kaalen ɗum noon ko hohoɓe on parti démocratique o e kadi ɗum noon ko républicain e démocrate fof bellamma ene ɗamina hono kanko Beyoncé e kanko Taylor Swift hay goto mabɓe gara toon to Chicago ɓe jiyaka taw noon e oɗo heure mo kalten hay goto mabɓe tinaka taw naati toon to Chicago kono noon e wayno ko kanko biyeteɗo John Legend kanko hoore makko ko kanko yiddoto wonde arde toon to podium e kanko kadi e gouverneur mo Illinois biyeteɗo JB Pritzker ko wawi wonde fof ene wonde ko bellamma hewat toon wonande calendrier mabɓe ne waɗira hono kanko président Joe Biden ko kanko jogori uddidde convention ɗum noon ene wayno kono ɗaminama o haala hen gueɗe nde laamu makko waɗi ɗum noon e duuɓi 3 walla duuɓi 4 kene abbo e duuɓi 4 ɗi o laami ɗi henno holko gueɗe ɗe ɓe mbaɗi ko fati e ngaalu gueɗe ɗe mbaɗi kadi ko fati e artirde dandude leydi ndi caggal nde wonno e coronavirus haalde gueɗe ɗe ganduɗa henno ne wawi defandude laamu makko ɗum noon ko plan national et international surtout gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo henne ko fati haareji gonaɗe oɗo saha joni ɗum noon e wayno ko kadi ne ɗamina ko kanko hoore makko mawo haal kadi ko fati henne ko waɗi mo suɓade kadi hono Kamala Harris yo won candidat pour démocrate en caggal ɗum e ñande altine nde kadi hono kanko joom suudu makko ko kanko président Joe Biden o docteur Jill Biden kañum woru ma haalde oɗon jamma altine kañum woru ma yettu hen gueɗe ɗe ganduɗa laamu makko kanko président Joe Biden koɓe mbaɗi caggal muɗum wayno ko maire mo Chicago biyeteɗo Brandon Johnson kañum ni ma arta ƴefta konngol e kadi mo haal ko fati hen parti démocrate ɗin holko ɗamina e mabɓe surtout wallude ko fati ko mbiyata freedom wellitare wallude kadi ndiɗo leydi États-Unis gueɗe partuɗe futur muɗum ñande talata ne woni ko ditta oɗon jamma kadi ko kanko gouverneur mo Illinois biyeteɗo JB Pritzker en wani mo siftini yimɓe woɓe holko woni importance holko woni sababu alay sago démocrate en liggo pour hawde woteji hikka ɗi en e ɗum mo Illinois o caggal muɗum kadi e oɗon jamma mardi oɗo kanko ancien président Bill Clinton e kanko joom suudu makko maɓe ngar kadi ɓe mbawa huccidde convention ɓe kalde e muɗum ñande talata nde kadi hono kanko Barack Obama mo ar e kanko kadi joom suudu makko Michelle Obama kamɓe ɗiɗi fof noon maɓe kaal gueɗe ɗe ganduɗa ko woni engagement civique ɗum noon e wayno ko holko woni sababu neɗɗo ne foti joganade leydi muɗum ko mbiyata donc maɓe kaal kamɓe ɗiɗi fof kanko Barack Obama et surtout kanko Michelle Obama nafoore katantagal e nafoore kadi andude droit ji muɗum pour wodde e gueɗe mbaɗ noon talata nde kadi hono kanko Chuck Schumer gardiɗo suudu Sénat donc démocrate jeeyaɗo toon New York e kanko kadi adjoint gardiɗo suudu représentant hono Hakim Jeffrey kamɓe ɗiɗi fof kadi maɓe mbaɓe kaala hen e caggal muɗum ene wayno ko oɗon jamma talata hono kanko joom galle Kamala Harris e kañum hoore mum ma ƴeftu wadde ñande alarba ene wayno ko uddita ɗum ko hono kanko nomaɗo yo won vice président makko kanko Kamala Harris hono gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz kanko Tim Walz kadi so ari ene wayno ko donc ene wayno ko kanko gouverneur Tim Walz ko kanko haalata oɗon jamma
ñande alhamis nde hono kanko Kamala Harris ko nden o arata e ɗum noon o arata ko caggal kadi nde woteji mbaɗa ɗum noon kamɓe délégation ngaji ɗi fof nde ɓe wooti wonde ko ɓe cuɓimama mum nden o arata o jaɓa wonde o jaaɓi wonde représentude walla darade wonde candidate pour parti démocrate donc ene wayno ko kanko woni discours makko so gasi ñande hen ɗum woni hankadi convention gasi ko ɗaminata noon ene wayno ko ɗamina tan ene wayno ko pijulloji kewɗi mbaɗa hen ma mbaɗa hen e kadi ɓeɗo haaloɓe ma yimɓe woɗɓe kadi jante mabɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa kaalaka taw inde mumen ɗum noon ne wawi jeeyede hen républicain ji ne wawi jeeyede hen yimɓe kadi hohoɓe mawɓe ha hande ko fate convention toon to Chicago ene wayno convention ko badgol muɗum kadi ene wayno ko hawrata kadi ko seppoji kewɗi ma mbat toon to Chicago ɗin seppoji noon ko ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa hen woytotoɓe oɗo saha joni haade wonde toon to Gaza nde hakkude Israël Hamas et surtout woytotoɓe wonde ko basde mumen weltade wono support mo États-Unis continue no waɗano Israël et surtout e oɗo guerre kadi e gonaɗo et surtout kadi hono États-Unis ronkude ɗum oɗo saha joni fortude hono kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko pour beele no jaygol dartori toon bon andaka noon holno seppoji ɗi jogori waade est ce que ni andaka taw holno seppoji ɗi jogori hol battande seppoji ɗi wonande oɗo convention kono ko ɗamina tan e hawnaki kadi ko kanko Kamala Harris e programme makko mo jogui maɓe mbawa kadi haalde gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saha joni ko woni position mabɓe taw ko position o kadi ene serti e hono kanko président Joe Biden ko position mo jogui no ɗum no kadi yiyama kadi woni wayno ko sakkiti ko hono kanko Kamala Harris o wawino wasde jabde tawatorede hono kanko Benjamin Netanyahu konngol ngol ƴeftuno toon to congrès o wawi kadi kanko hoore makko kanko Kamala Harris hujjidde haalde haala tiiɗka e ɗum noon e yesso Benjamin Netanyahu pour wiide ɗum wonde hankkadi kanko daƴƴata e kadi gueɗe ɗe mbaɗeteɗe toon civil en mbarirte toon to Palestine ɗum noon foti dartade ko yaaci e kadi ko woni ɗum woni tamu il faut ko darto hande kono noon andaka taw hono kamɓe seppoɓe est ce que ɓe jaɓa ɗiɗon haaluji walla eɓe gusta dille mabɓe sibabude ɗamninade wonde ko kanko Kamala Harris ma wadde won gueɗe won donc wawi wonde fof ɗum ɗo kadi hawnaki ɗo e janggo kadi développement mbaɗowo toon to Moyen-Orient surtout ene taw délégation ngaji nene continue ha hande ne kalda en jogori hawride toon to Caire ɗum noon ko kamɓe Égypte naɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Qatar kamɓe kawrata toon to Égypte pour wawde gasnude nanodiral hawnaki jogorgal wonde hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hamas pour guerre no dartori donc wawi wonde fof ene wayni ko convention mbaɗo toon Chicago ma hawre ma dañe kene wona ujunnaji yimɓe hewɓe arɓe seppude sibabude wasde mumen weltade e guerre gonɗo toon to Gaza donc ene wayni ko convention ne waɗi oɗo saha joni en teskira tan yimɓe hewɓe gummima ko mbiyete Hollywood naɓe ɗum noon ko yimɓe star uji yimoɓe hen e joom film uji hen kono noon ko teskira tan ene wayni ko démocrate uji tato taw ko sénateur uji jogorano tawede oɗo en convention hen goto ko jeeyaɗo toon to Ohio Sherrod Brown goɗɗo jeeyaɗo toon to Montana biyeteɗo John Tester e goɗɗo kadi ko debbo jeeyaɗo toon to Nevada biyeteɗo Jackie Rosen tungnaɗi ko haalluji gomiriɗi surtout en to parti démocrate en ɓeɗo foof ene wayno ko continueɓe wadde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe poti wadde pour beela ne mbawa hadde hono républicain ji arɓe yiɗɓe heftude place uji mumen dañde succès ko fama tan e nder sonduji jaltuɗi ko ɓooyani ko ene wayno ko hay ɗiɗo état ji ko wayno Nevada ko wayno Ohio e ko wayno surtout toon to Montana hay sinde ko kamɓe républicain ɓuuri hewde toon chance gagnade ene wayno ko toɓɓe gustima toɓɓe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o joguino en surtout en nde Biden woni candidat e man ɗeɗon toɓɓinen ɓeydo ustade oɗo saha joni andaka noon hol influence mo kam ko convention jogori jogade pour wawde walludemo kanko Kamala Harris pour wallude kadi candidat ji démocrate enen taw ko sénateur uji wawde hebde ɗiɗo nokkuji ko wayno Ohio ko wayno Montana e ko wayno Nevada to banggue républicain ji hono kanko Donald Trump e nder konguɗi kadi jaltuɗi hecciyanke hunoko makko ene wayno nane fuɗɗo wadde kadi caɗele wonandemo kanko Donald Trump ɗum noon ɗiɗon konguɗi o haalnowo wiwande ko won debbo goto rokkunomo kene kalis kewɗo ɗum noon debbo o rokkino
en wayno ko haalino wi wonde ko won médaille goɗɗo mo ganduɗa kam militaire uji dokke mbiyete ko médaille d'honneur en wayno ko oɗon médaille freedom mo civil en dokkete ɓuri ɗum jogade valeur par ce que pour makko Donald Trump e konguɗi ɗi haali o wi ko kala militaire dokkaɗo médaille d'honneur tawde ko neɗɗo nattude wawde haydara ko gañiɗo walla ko mayɗo ay ɗum noon e wayno ko yimɓe rokkere médaille de freedom ɓe ko yimɓe rokkuɓe kalis kadi ko yimɓe selluɓe e surtout mo haala oɗon debbo ɗum ɗon noon waɗi réaction ngaji kewɗi hannde nen continue kadi no waɗa réaction ngaji wonande surtout henne militaire uji wonande kadi généraux uji walla yimɓe ɓe ganduɗa civil en walla yimɓe ɓe ganduɗa ni koreji men ko mayɓe taw dokkama ɗiɗon médaille uji ɗum noon e wayno ko konguɗi ɗiɗon kadi ko kanko Donald Trump ko konguɗi toujours nde o haalanno kadi kital ɓennuɗe e surtout henne nde o wasi dakkodirde hono John McCain bon ko wawi wonde fof en wayno ko woni hen en continue ne defandamo kadi kanko Donald Trump e surtout hen mo ƴefti yoyade makko hono JD Vance wi wonde ko haysi ndo haali ɗum kanko Donald Trump ko waɗanni vétéran ji ko hay président goto meeɗan waɗan ɗum donc anda ko taw hol battande ɗiɗo haalluji wonande vétéran ji ɗi ganduɗa en jogorno votandemo so nani ɗiɗo haalluji kadi ko jogori hol décision mo jogori wadde habruji men international guidoɗen ko toon to Tchad e tugnade kadi e ko radio France international habri hono kamɓe région gonɗo toon to Tibesti en wayno ko waɗi mayɓe keno ɓuura joni 90 neɗɗo ɗum noon ko sababu nde toɓoji kewɗi janɗi toon en oɗon région e kadi ko addi caɗele mo signade kadi e haalluji communiqué gomiɗo toon to laamu en wayno ko ala foof no balle mbawi yaaru toon saabu ndiyameje ɗeni keewi kadi bonni laabi won donc autoji mbawa yaade kadi ɓe dañani kadi ko wiyete doole taw ko laamu no wawi naw toon ɗum noon ko ɗum woni ko région ɓe biyeteɗo Tibesti kanko préfet mo département biyeteɗo Aout e nder Tibesti o haali wi wonde ko hulɓini hen kadi ko ndiyameje ɗe gubbiti minuji ɗi ganduɗa e gubbunoɗi ko ɓooyi ɗum noon ko pettoje taw ko pettoje ɗe ubbuno ɗum ko gueruji mabɓe gonɗi baɗɗi toon to Tchad hakkude groupe aji kewɗi ɗum noon e wayno ko ɗeɗon pettoje kadi hawnaki kadi ma gaddu caɗele mawɗe kono waɗi ɓe namdima organisation ngaji kewɗi taw ko organisation ngaji non gouvernemental ɓe mbawa yentude mabɓe kamɓe Tchad ɓe mbawa wadde walludeɓe ɗum ɗo hoto ɓeydade wadde boomare mawde toon to Mauritanie kadi ne wayno kadi dégâts kadi mbaɗi toon ɗum noon ne wayno ko région ngaji toon ɓe mbiya hoduji ɗiɗi gonɗi toon gorgol Guidimak Asaba e Brakna e Trarza e Adrar en wayno toɓoji bonni mbaɗi toon to gorgol ene wayno ɓe tugnade kadi ko Kridem haali mi wi ko pont goto gonɗo sara poste police ɗum noon ko lawol kayiɗi magama ene wayno ko oɗon pont kadi boni ɗum noon fof ko firti wonde ko pont o so boni donc ala autoji bawɗi rew toon ene wayno ko ɗo pont o rewanno fof ene wayno ko waɗat oɗon région kadi ɓudde donc wasa ala ko wawi yaltude mum ala ko wawi nadde mum toon kadi to hoduji ene wayno toɓoji kewɗi kadi mesurama toon ɗum noon toɓoji ɗi ene kene wona tuggi temedere millimétre ha yettinma temedere capanɗe nogas joyyi ɗum noon ne wayno ko toon to wuuro wiyetengo awinani Rajat ɓe mbi wonde ko kene wona temedere millimétre uji nayyi mbaɗi toon ayno wulade waɗi kene wona temedere millimétre Subura waɗi kene wona temedere ɗiɗi millimétre uji Nejama waɗi temedere nogas joyyi millimétre jani toon to Nejama temedere millimétre uji sappo dañi toon to Safa el Hamra ɗum noon ko ɗum woni donc to banggue hodo garbi ɓe mbi kene wona millimétre uji temedere jani toon to Dar Aoula donc to banggue Guidimaka to en ɓe mbi wonde ko kene wona temedere sappo e joyyi millimétre jani toon to wuuro wiyetego Masgoul ɗum noon ko tugnade kadi e habaruji gomiriɗi to toon to Kridem toon to Ukraine tugnade kadi ko radio France international e ko sinen haali hono kanko président Ukraine Vladimir Zelensky o haali ko jottidiri e jandiyankoɓe wi wonde ko soldaneɓe makko wonɓe oɗo saa joni toon to Kursk nene ɓeydo jogade doole ɗum noon ko caggal nde kadi nde mbawi fusde pompe ɗiɗaɓo gonɗo toon to région biyeteɗo Kursk donc e tugnade hande kabaruji gomiriɗo toon kamɓe soldateɓe Ukraine naɓe ɓen kutoro non seulement drone aji mais kadi ɓe kutoro avion ngaji oɗo saa joni hono kanko président Vladimir Putin noon o wullitima o wi wonde ko
ene wayno ko ubbiji neldaɗe e région surtout corks walla neldaɗe e nokkuji gonɗi e nder russie ɗiɗo ko ubbiji ɗi ngannduɗa ene pewna ko amérique ɗum ɗo fof ko hunde nde ngannduɗa kanko waɗino toon ko mbiyata o wi wonde ko kala nde gueɗe ɗe ngannduɗa en kala ɗe ngannduɗa kaɓirɗe ɗe ngannduɗa pewnaɗe kaɓirɗe ɗe ngannduɗa leyɗele occidentaux ɗe dokki ukraine naati leydi makko kanko ko kutortoɗo arme nucléaire donc ene wayno oɗo sadio no annda oɗo sadio noon kadi kamɓe rusinaɓe kadi eɓene continue yobde kalis kewɗo pour kala bawɗe walludeɓe wadde ko wiyete gasɗe mawɗe taarade toon to ukraine naɓe goni to andaka noon holno ɓe jogori wadde ko wawi wonde fof ene wayno ko yiyanoma kadi kamɓe rusinaɓe ɓe guitta won yimɓe wonnoɓe toon to banggue funnague ukraine ɗum noon ko leyɗele ɓe keftuno kono noon ko hiisa joni tan ene wayno ko e nder yontere tan kamɓe ukraine naɓe koɓe kefti e leyɗele e russie ko russie naɓe keftani ko foti noon e nder hitande toon to ukraine ɗum noon ene wayno ko e nder tugnade kadi ene wayno ko général uji kewɗi taw ko américain ji ko kaali walla kamɓe hay général hay yimɓe kadi hohoɓe hay yimɓe kadi mo ganduɗa en taw ko expert uji ukraine naɓe wonnoɓe armé ko kaali mi mbi wonde ɗum ɗo fof ko wonde ko beele ukraine woni koye ƴewde beele kañum hoore mum ne jogo doole pour fortude russie beele ne wawa jooɗade table ɓe mbawa haaldude beele harde nde ne danco ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sadio joni nene holla ene wayni ko soldateɓe hewɓe russie naɓe nena continue nanggue taw ko ukraine naɓe nanggata ɗumen bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol sa ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alet hawri ko 17 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi yen mbaala jaam ha janggo kadi siftinde on tan ko samedi e dimanche garowo ma radio Diol sare won live ɗum noon koye tiktok ko fate woteji états-unis ɗum noon bisimilla moon kadi mamin neddu linko e nder yaade habaruji radio Diol sare ɗum noon bisimilla moon ɗum noon bisimilla moon beele eɗen jewta ko fate woteji amérique hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaala jaam on jarama.